wala Kaolack Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe yeeɓiyankoɓe dental men dental Dina TV ko salminde goto kala e moon e juurade goto kala e moon e yafnade goto kala e moon e wiide alhamdulillah. Hande kadi en keeɓiɗo koɗo tedduɗo on wiye ceerno arɗo omo yette Njim ko neɗɗo tedduɗo jaaɗo nokkuji kewɗi golli golle kewɗe wadde dokkemo o salmina o haalano inde makko inde jinna e makko eɗo jibina e nokkuji so gayni o haalano e nokkuji ɗi o rewi so gayni natiran yewtere nde inchallahu taala. Ceerno arɗo bisimillah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ceerno Yaya caggal nde jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo makko en calmini dendagal bandiraɓe fof goto fof inde mum e yettode mum gonka mum e golle mum ñagade jomiraɗo o nde waɗante en jaam e cellal o sellino semmira newna ɗaɓɓoɓe ɓiltabilinoɓe jongte joguinoɓe sellina ñawɓe jaccina ɗanniɓe barkina dewle men wurna ɓesguji men yaafo mayɓe men mom tabakkatuji men waɗana en kumtal hajuji jutɗe balɗe muñiɗe battanen. Ceerno Yaya oɗo wiyete ko arɗo yettete ko Njim komi jawando kono noon arɗo Njim o ko inde waccore inde tigui tigui de ko Hammadi ɗum woni inde tigui rigui de jinnaɗo gorko wiyete ko Amadou Njim ɓe mbiyatmo Amadou Diawando jinnaɗo debbo ko Raky Sam min komi Kaolack najo saabu ɗo jeyami ɗo mawnumi ɗo gandumi hatta noon wan jirlima seeɗa kono noon woɗɗani ko wayno Mali en seeɗa e Burkina seeɗa kadi e banggue Nigéria o e Gambie o en jirlima hen seeɗa kono woɗɗani kono ɓurɗen wurde tan ko nder leydi Sénégal ndi ɗum homin jeehi hen nokkuji kewɗi kono ɓurɗen wonde tan koye Kaolack kono kadi ko jeeyaɗo Allah jeeyaɗo laakara haaldata e moon. Ceerno Yaya alhamdulillah. Eyyi somin namdimama holne garɗa e Kaolack no mbiyata min? Emin won e wiya somi welama yo min jibinami ko Kaolack saabu min jibinami ko Kojel ɗo eyyi Kojel caggal Diawle ɗon jibinami kono noon battumi hakkille ko Kaolack saabu nde natanmi école nde ko ɗo Kaolack nanmi école jibinede mi Kojel nde noon ko ɗum addi inde arɗo nde saabu nden joom wuuro Kojel wiyete ko arɗo ko nden inde woni inde ko yimɓe gandirmi nden folti min mbawmi tan jibinami ko Kaolack saabu Kaolack gandumi Kaolack mawnumi Kaolack ndesmi Kaolack dañmi sukaɓe Kaolack jooɗimi Kaolack nonde eyyi jogui dañmi coddiɗo gueɗam foof ko Kaolack ɓuurmi andude Kaolack komi Kaolack najo. Alhamdulillah. Hol métier ɗe gaƴɗa wadde e Kaolack? Eyyi caggal nde jangguɗen nde gaynuɗen wonande commerce hay so ndeeɓi hen wona no fewi saabu ko mawni men no wiye Sam Fatimata Bokoum ceerno palinajo ko mawno yimiraɓe men jiidi baba on ko commerçant wonnoɗo ɗo jeere centre marché mawni ɗo mboɗo heewi lomtade mo noon e yaade kadi to Farafeñe ɗum foof koye ɗum ɗoji makko kono nde jami tan e golle hooram golle ɗe ɓurno wonde ko électricien yagal kono électricien yagal gaddi ko ligne woni poto lampaji ɗe wona bâtiment ji wona travaux publics ko ligne e poto leɗɗe lampaji ɗe koye on ɗin ɓurnomi yarude ɗum kadi mi gollima hen Richard Toll mi gollima hen Nioro mi gollima hen Kaolack mi gollima hen Dakar anande par ce que na wayno Parcelles Assainies en hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e tati ko minen gonno Parcelles Assainies miɗen ndiila ɗon courant o nden hitande rewde hen ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e nayyi anande Mermoz
kadi min goni toon Bignona HLM Bignona kadi courant ji gonɗi toon ɗi ko minen mboɗo jeeya e waɗɓe ɗum ɓe nden noon woni ɗum meccal kono noon nde gartumi Kaolack nde mi jotti kadi e 83 kadi en dilli e geɗe Pular Dakar to han kadi Pular o immima toon tan jagguɗen Pular o woodi ko dañƴen hen kadi ha Allah waɗi gonɗen dosɗiyanke kadi to banggal Pular to batte dosɗe en kebli ɗo noon geɗe nokkuji kewɗi e nder ladde he ɗo e nder Kaolack e Kaolack département ina famɗi département tan nden ko fedde ɓamtore Pular wonno ina famɗi département tan mo en jahani pour heblude toon anani janguinoɓe alhamdulillah jangde Pular no janguinoɗa nde ko hol nokkuji ɓurɗa janguinde e alande jagde Pular nde tawi ko jogade duɗal ina jagguiri tan ko Kaolack joguimi duɗal te kadi mi joguimi ɗo duɗal e Sare Ndiogare mi joguimi ɗo duɗal e Nimzat ɗum wonno sababu o ko Samba Diallo woni mi joguimi duɗal Madina ɗum ko duɗe tan duɗal fof noon wonmo lomtinomi toon nande eyyi wonno mo lumde ɗo ko musidɗo men goto ne yette Lo no wonno ɗo Madina gol hoti Madina Gounass wona kanko lumtinomi ɗo Sare Ndiogare ɗo woni école Sare Ndiogare garɗen ɗo taw pengal Nimzat darima eɓe jiiɗi janguinowo ɓe gari na wayno kadi gondumi e mabɓe Madina kadi woni musidɗo men goto ne wiyete kadi Madina Baye Samba Diallo fuɗɗino ɗum garmi kadi lumi kono min ɓurnomi yaade tan ko heblude to batte dosɗe ɗum yimɓe ndenda min kebli ɗo anande woni jangguɓe école ha mbaɗi examen ji ande ina jalta no foti janguinoyde suɓinoɓe Pular ɓe anande ɓen en kebliɓe to Pular en kebli kadi janguinoɓe hewɓe ɗo e Pular ɗum kadi fannu o ɓuuri yarude kadi ko to heblo Pular to kono mboɗo wadda e janguinde nde noon kono ko heblo ngo toon ɓuuri heɓde dosɗe ngo ko ɗon ɓuriɗen yarude on sane wonno jobdi walla jobdi e alade kadi Pular o kadi kala nannoɗo hen gila 81 hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e goho naweno ko kiram natirno hen min tawno kam ko Dakar hankadi yimɓe ne nata ne kirjina Haalpulaar en yo daro darde nden noon darinoma fedde ɓamtore Pular sosa anande koye hoyi mawɗi anande janti hen nden murtuɗo en gari Yerodoro Diallo en Fari Silati Ka en wona bami hewɓe goni hen joni ha Allah waɗi yeehi ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi pusgo ari anande bon hankadi tendance uji keewi hen ɓeɗo keedaga to Yerodoro Diallo en ɓeɗo keedoyo to Cheikh Fadel Kane en nande eyyi ɗum ɗo noon woni affaire nde kadi naati gueɗel gonguel ngel kadi hankadi taw projet ji puɗɗima arde nde projet ji puɗɗi arde nde heedi heeda waɗa hen woni heednoɓe hen kadi cuuɓi koreji mumen taw ɓen hayso janggani ɗacci wonnoɓe ɗo hanke heccanki ɓe ɓenne kadi mataw ɓalli ɗi maayi yarditare wonno nde mumen nde nden kadi hankadi goppi nde ɗum ɗon noon woni kono ɗo immade tan hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e goho ha yettanma ujunnaje ɗiɗi ko Pular ardino e Sénégal fof no yaruno kono caggal ɗum noon nde hankadi woodi hankadi ko dañete hen anande yimɓe ina nanne goto fof waɗa bandum nanna tay so tawi wawa ya hebloya ara wona e janguinde heddiɓe wawnoɓe ɓe noon kañumne ɓalli ɗi maayi goppi ko ɗum wari Pulago ko on saaha ko sukaɓe tan janguini walla ko mawɓe ala wona sukaɓe wona sukaɓe saabu on saaha ko hellifaɓe tigui par ce que on saaha sa wi Yerodoro Diallo a wi Samba Seck wami bon a wi oɗo eɓe keewi ko mawɓe ɓeene koye mumen
e hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeetati e joyi ɓe mbaɗi lappol ɓe coori Sénégal eɓe gonde américaine goto ne wiye Fari oɗo ma inde nde artu ko tubak ko debbo nde o waɗi o wallifinima defte kewɗe ɓe naati e nder Sénégal eɓe kebla yimɓe ɓe keblano ko janngoɓe ɓe ɓe ndendina Haalpulaar en jannguɓe fertuɓe to batte français o ɓe kebla ɓen so ɓe jeehi ɓen gonayi jannginde kono min janngumi ko Dakar toon janngumi Thiaroye ɗo gimmimi Thiaroye no wayno min lebbi lewru wotere mbanmi Thiaroye ɓe guettimi ɓe nanmi duɗal Souleymane Baal toon tawmi Yero Doro Diallo en anande jaarumi noon to fatte Dosɗiyanke anande eyyi kono min mi janngani ɗo Kaolack nde garanmi ɗo nde hankkadi tawmi mbaɗa wawi wiide mi ɓaari eyyi o Sonia Dagobert Diallo ko américaine wonduno e maɓɓe sabu ko yimɓe mawɓe gonno kadi Aboubacry Deme en ko ingénieur ono waye Fari Sillati Ka en ko ɗemɗiyanke Mamadou Ndiaye mo to Kolda ono ɓen fof ko yimɓe anduɓe mawɓe gonno nde sukaɓe ngala hen anande ko ɓen jano ina kebla no darani anande bon joni noon de ɗum yeehi ha Allah waɗi ha hitande 2000 o 2000 nden ɗon nde ɓe mbi eɓe darna tabital pulagu ko ɗon noon kadi caɗeɗe ɗe naati ko o wonata anande o wonata noon addi jibre e nder pulagu ngu addi jibre sabu o Yero Doro Diallo ko katante ko jannguɗo ko bawɗo ko pinɗo peɗɗitiɗo kadi to batte Pulaar joni tabital pulagu dari joni noon wonande jannguɓe wonɓe cadre uji e nder leydi Sénégal ɓe tawi ko jannguɓe yaruɓe banggue français ɓe ɓen jinno ko yo Cheikh Hamidou Kane ardo tabital pulagu Sénégal woɗɓe aynaɓe ɓe e woɗɓe ɓe noon kañumen ne jiiɗi kadi ko Yero Doro Diallo ardo kono gardigo Cheikh Hamidou Kane ɓaade he Cheikh Hamidou Kane ko neɗɗo ko gando ko windiyanke ko gandaɗo e aduna he kamɓe ɓe jaaruno ko Cheikh Hamidou ɓuuri wawde nawde ɗemgal ngal e nder aduna he ɓeene jaari ko Yero Doro ɓuuri wawde yajnude ɗemgal ngal e nder ɗum ɗo par ce que hande e on tuma jannguɓe ɗemɗe français ɓe ɓen ɗamle mum ɓuuri woɗɗude coccodiral mum ɓuuri woɗɗude kadi ɓuuri wawde dañoyde projet ji anande eyyi e jaggo ɗum ɗon noon hankkadi ɓe pecci ɓeɗo jaade Yero Doro Diallo en ɓe jaade Yero Doro Diallo en ɓeya kaye jaadi kadi e Fadel Kane nde ɗon Yero Doro Diallo noon yaaduno koye Mamadou Anne mo guuriki nde eyyi ɓene jaade Fari Sillati en fedde nde dal gila nden fecci ko gila on ñalawma o fecci noon ha ñalawma hande fedde ɓamtore Pulaar daraki e Kaolack ko ɓamtoɓe Pulaar gone e Kaolack kono fedde ɓamtore Pulaar ala Kaolack e ɓamtoɓe Pulaar noon kono fedde nde noon nde wayri wonde fedde koye juuɗe Ibrahima Mbaye gonnoɗo principal lycée Valdiodio Ndiaye rewe juuɗe Samba Mbodj ne kadi ko neɗɗo kadi joom hakkille peɗɗitiɗo kono wona no jannguɗo anande ko karallo wonno ngana mawɗo o wonno kono o janngani jonde nde ɓe jeeyi noon haɓe jeeyi hankkadi affaire nde nani notité hankkadi helifaɓe nani ngara ɓe guitti ɗum e juuɗe Samba Mbodj ɓe mbatti ɗum e juuɗe Mamadou nde ɓe mbatti ɗum e juuɗe Mamadou jogui ha ɓo yimɓe ɓe mbi jeehi kadi battu Patam Lamo yo waylu yilirde nde ɓe mbayli yirde nde ɓe mbi ɓe mbatti juuɗe Baydi Ñaan kono yahani ha joni koye Mamadou yeehi ha ɓoyi ɓe mbi Malal Diagne yo Allah yurmo yaafo nde e Sinthiane Sinthiou Garbanajo no wonno ɗo professeur ɗo jangganno wiya fedde nde wattama e juuɗe makko Allah waɗi wuro mabɓe dañi école o yeehi nde o yeehi nde noon
kono ɓe mbi fedde nde wattama Ibrahima Hammadi Mbaye ha joni eɗen gurde makko ɗo e Kaolack omon ɗo neɗɗo noon andi gando kadi gudditiɗo moƴƴo no feewi anande jiɗɗo pular yanke no feewi kono omo ɗo kono koye juuɗe makko gila ha nden no wayno gueɗe pular dillani e Kaolack mi yiyanno mbaɗa pelle to hedde Sanjiba to eyyi aɗa andi hande Sandiaba nden laamu ngu e hoore mum heɓtinno ko ɗemɗe jeegom e nder ɗemɗe jeegom ɗe noon waɗa ɓe mbi yontere jangde mawɓe woni la semaine nationale de l'alphabétisation ñal e ɗum ɗo ɗemgal fof totte ñalawma min kewno no wayno ɗum hewno waɗede tan ko galle sukaɓe ko wiyete CEDEPS to toon maison des jeunes c'est toon waɗanteno nde yeehi noon ha ɓooyi hankadi ɗemɗe keddiɗe ɗe natti arde nde ɗum natti arde ɗum arti haalpare en ɓe continue kañum ko mbaɗatno ko ha eɓe mbaɗa ɗum ɗo ɗo galle awɗo anande no wayno noon yontere wattindide waɗede ko caggal Gaye Amadou Malick nde o sankinde hitande rewde hen nde o teddinira on ñalawma Gaye Amadou Malick no wayno ko ɗon kadi Kaolack wattindi wadde yontere alphabétisation jangde mawɓe kono ala kam pelle ballojo on e golle ɗe e pelle aɗa andi joni kam pelle ina keewi anande hay sino ni so tawi inde nde ittano koto men to woni kala yiɗɓe jaadata ɗum ko pelle wonno kono ɗum natti wadde ɗen pelle joni pelle sa nani fedde ko jiiduɓe wuuro mbaɗa fedde anande jiiduɓe golle mbaɗa fedde jiiduɓe fandare mbaɗa fedde jiiduɓe yidde mbaɗa fedde anande joni pelle ɗe jehini ha pelle battam boniji en naati hen par ce que foof so Touba wi association tan ko fedde anande fedde hande goboɓe ndendo mbaɗa fedde mumen anande goto fof ko pelle ɗe noon jeeyi ha heewi kono ina famɗi tawa fedde tan tawa ko fedde wurnore anande terɗe mum sabu minen min mbaɗino ɗo caggal mum min naatino ɗo e fedde ne wiye fedde Doli Leñol ko dental fedde Doli Leñol ko dental ɗo e Kaolack yeehi ha dañi galleji ɗiɗi kono satti ko yo sukaɓe dontu heddi ko mawɓe ɓenana jaaha ɓena koota ɓena ɗanno anande ha ɓoyi wattindi ko galleji ɗiɗi fof koɗi pirlitaɗi min mbanno ko lewru fof wooda jontaɗo waɗa hirande yimɓe fof ndenta anande hay ɗum watti hankadi caɗele ɓeɗo ngama ɓe ɗum haajuji ne keewi ɗum hande joni min joɗima kono wona duuɓi ɗiɗi min mbatani min ndendani anande e pelle goɗɗe ina ɗo Pinale Peewal ko wayno yo Allah yurmo yaafoma Abou Diop en fedde nde Abdou Salam Ba en anande Aboubacry Sarr en kamɓe gonno ɗo anande Ibrahima Wagne en ha joni fedde mabɓe nde nan ɗo ina yaaha kono ɓaade yimɓeɓe nani mawna anande terɗe ɗe nani carto haajuji ɗi nani keewa cellal ngal nani usto no pedde ɗe jaara noon ni natti wawde yaarude noon gila e mawɓe par ce que hande so tawi en ƴeewi en mbi groupe barada woni no ɗo hande ɓe jeeyno hay capanɗe jeegom bani ɓiɗɗo haalpulaar wonɓe ɗo so goto yontanoma ɓe mbaratno ko dammuwol kono so yeehi hande ha groupe barada ko yimɓe tato ɗiɗo tato heddiɗo e Kaolack wiyete hande anande ko ɓen keddi e Kaolack anande dado hande mbiyata ko Mamali yo Allah jurnu gurdam ɗam moƴƴina battane ɗe anande mbiyata ko oɗo li omon ɗo yeɗɗo ɗo kasnaak ɗo ma inde nde aroy anande mbiyata ko Ama Sigel anande eyyi no wayno ko ɓen limata joni kono yahay capanɗe jeegom bani adama wonno andi so arte yimɓe ɗiɗo yimɓe tato anande Amadou Mahtar Ly andi so arte yimɓe ɗiɗo yimɓe tato ha gati fuyi aduna ko noon kadi yahata sa yi wayi noon ko enen rendo men enen wona rendo ngo sukaɓe jaɓɓitto mawɓe
holko saabi wona sukaɓe jaɓɓitto mawɓe ko enen en jaɓata rendude e sukaɓe holko andi en jaɓata rendude sukaɓe en jiiɗa yeddede te kadi fedde ko miijo a haalan miijo ma goɗɗo ara haala miijo mum so tawi miijoji mon jarani noon te an ɓuurimo duuɓi mbiyata ko yeddima enande jaa hoore ma ɗum saabi enen haalpulaar en enande kala gueɗe men en mbawa rendude e rewɓe en mbawa rendude e sukaɓe ɗum saabi noon kala ko mbaɗɗen kadi beele sukaɓe men mbawa lomtade en jaɓɓitade en ina satti no feewi ɗum noon woni ɗum warata pelle ɗe alhamdulillah min beltima e yewtere nde e tongol tonguɗa ngol ko mbañatoɗa e bandiraɓe eyyi sono tan yettude Allah e nela ɗum e yettude ma an gonɗo sababu garangalam hande e Dental TV e yettude dendagal bandiraɓe ɓe kadi e wonande mataw ko hande meɗen arde ɗo kono hawata ma en gartoy lawol gongol taw kadi koye gueɗe goɗɗe enande ñagal tan noon ɗum ɗo yaare yesso no fewi ha Allah watta ɗum téléji tawa ko téléji mawɗi enande e Allah no wawi ɗum yo Allah waɗan en ɗum weltare tan e salminde e yafnade kadi bandiraɓe par ce que joɗade haala weeɓani enande e surtout ɓe kaldataɓe ko joomen hakkillaji jonon so tawi waɗi perguitte ñagoɗen tan ko bani adama haalata waɗi adama o timmani so tawi kadi wonko timmi hen koto jomiraɗo o timmi wona bani adama o timmi jomiraɗo bani oɗo ante tan kono haala Allah jarama on jettama kadi aɗa adilla e radio ji aɗa arno hen a wonno e radio ji he eyi radio ji ɗi kadi eyyi woni enen ɓurnon en wonde tan ko Dakaru toon golle ɗe gonno Allah waɗi ko 86 hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeegom gartuɗen Kaolack nde gartuɗen Kaolack noon fedde ɓamtore Pulaar wonnode Dakar nde ko wayno Yero Doro Diallo en nonde ɓen binduno kam ɓindi ɓatake mbi sa yeehi totta ɓatake o Mamadou wonɓe Kaolack ɓe joni nde garmi tottumi jantumi noon e fedde maɓɓe nde jantumi e fedde maɓɓe nde Allah waɗi nden émission radio Kaolack duɗal Pulaar joguino ɗum ko Samba Mbodj e Samba Diallo nde Samba Mbodj e Samba Diallo jogui duɗal Pulaar garmi joni noon ɓe mbi yomi armi wallodira e maɓɓe e duɗal Pulaar gonmi hen dumunna seeɗa Samba Mbodj woppi min e Samba Diallo seeɗa Samba Diallo woppi Mamadou ari tawmi hen joni gondumi hen Mamadou nde gondumi hen Mamadou ha juuti Samba Dié Sarr goɗɗo wona Samba Dié Sarr jimowo ari jokki hen min gondi hen ha juuti Mamma Samba Mbow ari nde Mamma Samba Mbow ari ne wayno on saaha minne jaltumi nden yewtere duɗal Pulaar kono nde garmi nde kadi hawra tawmi ɗo mawni amen goto ko mawni amen no wiye Beñoir Ba kono ko innama ko tiggo ko Souleymane Bassoum ko enɗam ko bandiraɗo taw nden kanko ne omo waɗa suɓa belanɗoma kono man suɓa belanɗoma o natta koye ladde he o ƴefta ɓatekeji o adda kono wawa janggude o noddi en beele yen gar ballodiren e makko jaggaden mo ɓatakoji garen en tawin ɗo kadi mawniraɗo goɗɗo kadi no wiye Samba Defa Sam no wiye no jogui émission Jaab Gollade ɗo e radio Kaolack kanko ne o noddi en kadi yen ballodira makko noon kadi hawna waɗi ala waɗi ko trop bandiraɓe men théâtre en ko wayno ceerno Yaya Matel jafoɗon e inde he ɓe mbiyamo Hendu Bondu kono en mbiyeten ko ceerno Yaya Matel Deme ceerno Yaya Matel Deme en e ɓe wondi e mbaɗa théâtre ɗo kamɓe ne ɓe gari ɓe mbi yomin gar a théâtre noon hankkadi no yawi feññinde neɗɗo no wayno ko théâtre o ɓurno feññinde en kadi mbadduɗen hen en mbaddi hen anande e Aissata Ly anande en mbaddi hen e Hawa Diaw yo Allah yurmo yafoma Hadji Diba yo Allah yurmo yafoma Yero Ba Ali Ba anande Saydou Sare ɓe fof en mbadde maɓɓe ɗo théâtre uji ana caggal mum ɗon goppuɗen kadi accuɗen ɗum e juuɗe Cheikh Tidiane Sissoko e Lelɗo Ba kankone Allah waɗi kankone sankima yo Allah yurmo yafomo ɗum gueɗe ɗe kadi darti nde goppumi théâtre o kadi no wayno Haalpulaar en ɓe
taw radio udditiɗo no wiye Sine Saloum FM ɓe jiɗi ñaagui toon émission ɓe mbi yomi ar miɗo wonade on émission jaami mboɗo ɗo on émission on émission kadi min mbanno ɗum ko émission thématique kadi ko kala ko joli min jolda hen événement garɗo fof min mbaɗa hen yewtere ɗum wonno émission thématique o anande heddi ko noon ko radio ji gonɗi ɗo ɗi eɗen nodde hen eɗen jaaha eɗen notoyo anande eyyi ko wayno Samba Tall en ko wayno Yelli en ko wayno woɗɓe Kadja Sène en ko Rowane en anande ɓen fof ndiwe radio ji he taw ene nodda en eɗen jaaha eɗen notoyoɓe eɗen mbaɗa e ɗum ɗo caggal mum noon kadi goppuɗen ɗo kadi immade kadi ko wayno hitande 2023 ha 2025 ko enen kadi gardino kala jeeyowo boutique gonɗo e Kaolack woni association des boutiquiers détaillants du Sénégal diwan Kaolack o fof kadi ko enen gardino kono mbaɗi duuɓi ɗiɗi to hankadi manggu fuɗɗima nadde sabu koye a yahat tan région nga aɗa yaha nder diwanuji he kala ɗo caɗele goni kala ɗum ɗo aɗa yahat ha ɓooyi mataw kadi manggu no naata wonko neɗɗo wawa nodde min mbi yon mbaɗa assemblée générale ɓe lomtina soko goto ne wiye Aline Badara Ndiaye ƴefti ɗum anande ɗum ne kadi ɗum ɗo en mbaɗi ɗum ɗo e Kaolack yettere nde tonguide kadi min beltima e garagal ma galle he kadi haala ka kadi ka laaɓi cer kadi ka rewidima no jiɗɗen wayni wayi noon kadi en jetta bandiraɓe yaɓannaɓe fof ko woni suka e mawɗo debbo gorko oɗo ko musidɗo men wiide ko ceerno arɗo jiim kaɗɗo wonno yallah ko en walde jaam Allah jarama yettama jettiri ɗum kadi Allah weltinama hen noon wonɓe fulɓe e ƴewɓe fulɓe kala ɗo gorko pullo woni kala ɗo debbo pullo woni weltinama ɗo ɗum noon ko meeɗi tan jettete ko netti haali ala hen ɗen fullo won keddo haaleɓe ndi albarka albarka Kaolack